Ɓooyi waylaki Ndemri jamanu ha jotta demoɓe ha nder leyɗe Afrika musamman ma ha leydi Naajeeriya ɓe ɗon kutinira e kuje demal e fina-tawa ɗe naneno ko e hewuki kare Ndemri bananta motoji mauɗi ko wi'ete tarapto nden bo e motoji pamarɗi in hutinirta e jungo ɗe maral leydi China non no hewiri juuɗe remoɓe fere-fere ha nder lesɗe meɗen ɗe Afrika musamman ma ha leydi Naajeeriya. Mi lari non no Ndemri yarata ha nder woyla hakkundere leydi Naajeeriya. Hewna remoɓe ɗo hon hutinira e demal fina-tawa, woɓɓe ɗo hon hutinira be juuɗe e garmaje, nden bo woɓɓe ɗon hutinira e dabbaji musamman ma bananta na'i ha yaki demal. Amma ko waddi hani hinnan ɗum nde hitande nde hikka remoɓe ɗo hon hutinirta kare Ndemri fina-tawa musamman ma gayi kanjum woni nauɗum kare Ndemri ɗe jamanu bananta motaji nonno nebbam fetorjan e gas waɗi cede nden bo saɗi kanjum waɗi demal ngal hikka nawi e wodi barol cede nden bo kadi kare Ndemri pat waɗata cede to ɗum fonditi hitande ɓenunde walla hitande salinde nder wani. Ɗum woni dalilaji gonɗi hikka koppi walla jokke remoɓe ɗo hon fewi ɓe ngala tiiɗal e tinare ha dow Ndemri ɗin nden bo non no demal ngal nawiri gila nebbam kufeteɗal ha waruki gene ha yaki motaji walla taraptoji kutinirteɗi ha yaki Ndemri pat ɗo hon nawi. Ɗo woni dalilaji gaɗuɗi woɓɓe ɗon naftira e gayi gamma demal. Keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere-fere gam ta on daɗe.